Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balle ɗo woli sirriji fere je WhatsApp watti mi yiɗi mi holla on sirriji majum. To ni a activai sirriji an to ni a waɗai ha téléphone maɗa foti ma wona a perda téléphone maɗa a perda WhatsApp maɗa afwan. Foti a perda WhatsApp maɗa je ha abada je to ɓe waɗi suspending WhatsApp maɗa fotai lorta. Ngam majum en yaha mi holla on sirriji majum on yaha on ndara nafuda sirriji majum be bote majum. Be to on gaɗi kala sirriwa je ta waɗi fu nda bote muɗum kala sirriwa je ta waɗai fu bo nda illa soinde waɗugo sirriwa majum. Ngam majum tokkeɗam nder video ɗo iga fuɗɗam har gare en lara ha sirriwa majum no latorto. Ngam majum abone like partage to a yiɗi gal YouTube, to a yiɗi gal Facebook, to a yiɗi gal TikTok on lara no waɗi Fasaha TV Abdul Kadri on hosa on abona tan bana ni on hosa on waɗa liking to a itti ngayande a partage ana sobiraɓe maɗa fere bo inchallah heɓa kamɓe ɓe nafitoro be video majum. Ngam majum en jaha en nasta ha nder video majum gadan gadan bana ni. Premier ko waɗata kam wonani aɗon mari play store ha téléphone maɗa. Ɓawo aɗon mari play store nden ngam majum tokkeɗam nder video majum kayjite abonugo be like go be partage go bana ni. En dilla nder video majum directly. Yo bandam aran ko a watta kadi sai wara nasta nder application maɗa je play store ngam waɗugo mise à jour WhatsApp maɗa. A nasta play store a wara waɗa mema babal recherche bana ni. Ɓawo to a memi babal recherche a hosa a wara a winda WhatsApp bana ni mi windi ɗo ko WhatsApp je business ko WhatsApp je simple a hosa a waɗa recherche WhatsApp majum to waddanma banni a hosa a waɗa mise à jour majum. Ok nde jam ƴamai mise à jour sai on wurto tan bana ni. Ɓawo to en wurti sai a wara a tefa application maɗa je WhatsApp a nasta. Ɓawo to a nasti application maɗa je WhatsApp a wara a nasta ha parametre ana mema ha toɓɓe tati ha dow to a memi toɓɓe tati a wara a mema setting. Ɓawo to a memi setting kanjum wonte parametre sai a wara a nasta ha alama nda on darta bana fabru ɗo. To sai a wara a nasta ha alama bana fabru majum. Ok to a nasti alama bana fabru ma sai a hosa a jippa a wara ha les ha fin a laran privacy check-up to sai a nasta ha ton. Ha ɗo on video meɗen haɓɓi timmugo. Ɓawo to a nasti ha ton a lara a wattante kuje bana ni. Ɓawo to waddanma kuje bana ni sai a hosa a wara a nasta ha choose who can contact you a hosa a nasta ha ton. A nasti ha ton ɓe waddante nda kuje tati banni aran nda group nda haɗɗo bo silent call haɗɗo bo blocking contact. Sai a wara a nasta premier group to a nasti group haɗɗo ɓe wima a suɓa irum a tawai a finna fagira a wara a tawa ɓe loyima nder group ji fere fere je wala nafuda a wara a nasta haɗɗo a hosa a suɓa haɗɗo bana everyone bana kala mo mari lamba ma o loyata nder group komoi be komoi loyata nder group haɗɗo mai contact je sai mo mari lamba ma mari lamba mo foti loya nder group haɗɗo bo foti a waɗa a suɓa cak wala mo foti loya maɗa nder group WhatsApp to sai a hosa a waɗa daidai je fottanma. Haɗɗo min miɗo acci jam wala mo foti loya nder group WhatsApp banni. Ok sai en waɗa retour fahin en dilla ɓawo en lora. Eyo bandiraɓe yite tawi amma be non pare ɗum continue waɗugo video meɗen ha illa machallahu en timmidiri video ɗo sara ha silent call ɗo nafuda majum ta huɓɓi banni kala inkoni kam pat ƴonatama daga WhatsApp sai dai wara tawa tan hunde ɗo nema appel manque mako shikenan en lora ɓawo en timmidiri be jeɗo. Ok sai wara nasta control your personal info a nasta ha ton yowa nda ɗo bo ɗum ɗo mari nafuda sosai andugo ɗum profile photo ara nasta ha ton banni haɗɗo bana wigo moy be moy on larata photo de profile maɗa foti a acca kala mum o wari pat WhatsApp ma fu o lara photo de profile maɗa haɗɗo bo foti a suɓa sai yimɓe je mari numéro maɗa foti lara photo de profile maɗa haɗɗo bo foti a suɓa bana je hattogo dedei himɓe je a mari haje lara photo maɗa ko bo dedei himɓe je marai haje lara haɗɗo bo waɗa nobody wala mo larata profile maɗa sam be sam ko moy be ko moy ko a mari lamba goɗɗo ko o mari lamba ma ko o marai lamba ma o larata photo de profile maɗa en waɗa ha retour en timmidiri be joro a wara haɗɗo last sing online ta wari haɗɗo ɗo bo ɗum ɗon nufa ɓawo to a déconnecti a laran ɓe ɗo holla ha dow nda keller a connecti nda bo keller je a déconnecti to a nasti a wari dow je premier ɗo
kala moy be moy pat mo mari lamba WhatsApp ma tek hollan mo nda keller jiade connecti ha acci WhatsApp. Haddo tawara nasti my contact no bo sai mo mari numero mara hollata dum do nda ler jiade connecti. Haddo bo foti a suba bana je hatto je nane je premier. Okay, en timmindiri be je do nda haddo bo foti wara active angelo dum do mari nafuda sosai min mi rati jam everyone komoy be komoy lara yake to min to connecting de nanyama nde goddan tokatam. En timmindiri be je do mi tamata am woli ko en hollay hunde gotel hatto en lorti nda haddo wara nasta red receipt anasta hatton ta ide active do ta active to a yerbani goddo message ko bo goddo to yerbanma message to a hediti hollan mo irada blue tick hollata irum warti blue nda hollata alama do a hediti vocal jomejum ta deconnecti a itti dum bo ko a hediti vocal mada vocal jomejum hollata mo do a hediti vocal majum en timmindiri he be do mi tamma bon no pa video majum. Okay, se awara nasta add more privacy to your chat. Haddo bo anasta kujeji don fere je hani a wada nda do foti a wada na WhatsApp mada wala wona sota WhatsApp mada sai an wana sai be emprunté mada do emprunté do bo a wada a foti a active do irada message fere duda telephone mada wala bo kati jorago efasa foti a wada 24 ba to ko yewto goddo pat wadi 24 dum efasa automatique to ayidi a wada balle jeedidi to ayidi a wada balle capan jene mana le pitati to ayidi acca off min off midi banni mida bolle efasa ha WhatsApp. En timminiri be do a wada end to end inscription do min fu mi wada de hani no goddo wada do man active dum ha telephone mudum tawari active ko dum dando dum hollete dum waddante de a wada mo de pass telephone mara. Okay, ndam do wada mo de pass am foti ala rata yo wada mo de pass mara o sa lansa salne babal majum yo wa shikenan sa wara mi ma har wadi create men dano hollata be français. C'est bon, en timindiri be suudu jero en dilla dernier suudu atumo protection your account do dum do mari ina fuda sosai a hokka a wada na telephone mara two step verification wala mo foti wada suspending WhatsApp mara mana o jepta mara WhatsApp men di wala mo andana wadirta to atay wada ka hosa wada nda package basket kanjuma do no mari nafunda sosai a hosa wada wala mo andana do wadira nda recovery email foti wada email address ko da numero mara majji ayda lortina WhatsApp mara foti lortinira WhatsApp mara be email address no ma dum video musamman en hosan en wada do suudu je do inshallah ngan holli dum do e bo na banino en gidino video meden malata yite meden bo wari tayi namajum on kofnama hongetama hongelanama hayruji duddi useni bandirabe habde abonné partager like video do yehugo yeso wonbe fere be lara be nafitora kambe ma on kofnama hongelanama hayruji duddi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.